Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, takkosaana yoni to Saare Saalu, Saare Ñaana, to Saare Suuna, ko on wattu yoni haa to Hoppa Kaali, to Tulde Bani Neema, Gurel Fula, Gurel Hoppa, Simbaane Fulɓe, Simbaane Mamadou, ko on wattu yoni haa to Sinthiou Paté, to Paté ru kabaruuji men coftal balli taw koye ɗemngal Pulaar. Mo en fuɗɗoro toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 13ijo. Pottite mum no jokki yuɓɓineede toon to leydi Portugal, to leydi France. Mo en haal kay ko fati e njeñcudi Ligue 1 mbo leydi France, taw ko ñalngu 18 caggal kay nde ɗen ɗon pottite timmi yuɓɓineede toon to leydi France. Mo en hetto Ceerno Gelaajo Sow toon to leydi France no ñalngu 19ijo. Ɗen ɗon pottite ma ɗe yuɓɓine kiikiiɗe janngo, artata e maɓɓe ko Ceerno Gelaajo Sow toon to leydi Espagne. Mo en haal kay ko fati e Coupe des Rois mbo leydi Espagne, caggal kay nde ɗen ɗon pottite jokkuno yuɓɓineede. Ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar. Ko noon ne kay toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, caggal nde ngal ɗon pottital yowta toon to dingiral San Mamés, artanten e ngal ɗon pottital ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, tawno wondi kay e ñalngu 18 jogorɗo kay fuɗɗaade toon to La Ligue mbo leydi Espagne, toon to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 17ijo. Ɗen ɗon pottite kay koye kiikiiɗe janngo ɗe fuɗɗete yuɓɓineede. Ma en hetto Ceerno Gelaajo Sow toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 15ijo. Ɗen ɗon pottite kay ma ɗe fuɗɗe yuɓɓineede hannde, ma kay ɗe jokku yuɓɓineede e ñalawma janngo. Toon to leydi Allemagne, toon to leydi Sénégal, ko ancien joueur walla kay wiyen ko fettiyanke, taw noon ko accuɗo fettude kañum tigi kay okka kippu oɗo saanga, woni kay ardinaaɗo on ɗon kippu wiyeteeɗo FC Guédiawaye. Musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni njaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, ñalawma o ko mawnde 8 siilo hitaande 2021. Kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirren e ngardindi kabaruuji ɗi. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 13ijo e kiikiiɗe hankin. Ɗen ɗon potiɗe fuɗɗaama yuɓɓineede caggal kay nde Sporting mbo Braga jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Martimo. Ngal ɗon pottal noon ko Sporting Braga kañum tigi fooli kay Martimo baluuji 2 wondude baliyel 1. Toon to leydi Portugal noon heɗoɗen e kiikiiɗe hannde ma ɗen ɗon potiti jokku kay yuɓɓineede saanga kay wattuuji 19 ɗi fawana e hojo monande kay e ruuji Europe ma national jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Sporting mbo Lisbon. Caggal kay ngal ɗon pottal koye kiikiiɗe hankin ngal fotno fettude toon to leydi Portugal. Kono noon e kiikiiɗe hankin ko ngal dirtinangal e kiikiiɗe noon saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom wonande kay e ruuji Europe ma ngal ɗon pottital kay yuɓɓine toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon heɗoɗen e kiikiiɗe hannde ma ɗen ɗon pottite jokku saanga kay wattuuji 20 ɗi fawana e hojom wonande kay e ruuji Europe. Ɗum noon hawra toon to Saare Geɗal haa to Sirema Jalaboy saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom ma kay Benfica Lisbon jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Sociedad Tonderland. Kono wattu tan Rio Ave jaɓɓoto Portimonense, Famalicão kañum tigi udat ɗen ɗon pottite kiikiiɗe hannde toon to leydi Portugal. Taw noon ko saanga wattuuji 22 ɗi fawana e hojom wonande kay e ruuji Europe. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Famalicão kañum tigi jaɓɓoto FC Porto mbo Moussa Marega toon to leydi Portugal noon ma ɗen ɗon poti jokkoy kay e kiikiiɗe janngo. Kono noon ma en arto e maƴƴe taw koye kabaruuji meɗen faaɗi e kiikiiɗe janngo toon to leydi Portugal. Sen immiima toon to leydi Portugal, en mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko fati e Ligue 1 mbo leydi France, taw koye ñalngu 18ijo. Caggal kay nde ɗen ɗon potite timmi yuɓɓine toon to leydi France. Yatten heen ko Ceerno Gelaajo Sow, ko kanko tigi waɗanta en cimtol. Caggal kay nde ñalngu 18 timmi yuɓɓineede toon to leydi France, ñalngu 19 noon koye kiikiiɗe janngo tigi fuɗɗete yuɓɓineede toon to leydi France. Yatten heen ko Ceerno Gelaajo Sow, kanko tigi waɗanta en cimtol no ɗen ɗon potite jogori yaarude toon. Ceerno Gelaajo Sow, jam ñalle ma. Di Diallo, Ceerno Oumar Dembel Diallo, puɗɗortoɗen tigi ko to dowla France, kaalen tigi e njeñcudi ñalngu 18ijo. Brest ko kañum jaɓɓino Nice, ko Brest fooli ɓe loggi 2 e ndiga. Lorient ko kañum jaɓɓino Monaco, ko Monaco fooli ɓe nder dingiral maɓɓe loggi 5 e 2. Metz e Bordeaux, ko Metz jaɓɓino, ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Nantes ko kañum jaɓɓino Rennes, ko ndiga e ndiga. Strasbourg ko kañum jaɓɓino Nîmes, ko Strasbourg fooli ɓe loggi 5 e ndiga. Lille ko kañum tigi jaɓɓino Angers, ko Angers fii ɓe nder dingiral maɓɓe loggi 2 e 1. Lyon jaɓɓinooma Lens, ko Lyon fooli loggi 3 e 2. Marseille ko kañum tigi jaɓɓino Montpellier, ko Marseille fooli ɓe loggi 3 e 1. Reims e Dijon mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga, ko Reims jaɓɓino. Saint-Étienne ko kañum jaɓɓino PSG, ɓe mbaddi kadi ɗekki 1 e 1. Lyon ko kañum ardi deggotiral ngal, ene jogii toɓɓe 39. Rewi heen ko PSG ene jogii toɓɓe 36, Lille toɓɓe 36, Rennes toɓɓe 32, Marseille toɓɓe 31, Monaco toɓɓe 30, Angers toɓɓe 30, Lens toɓɓe 27, Montpellier toɓɓe 27, Brest toɓɓe 26, Metz ene jogii toɓɓe 24, Nice ene jogii toɓɓe 22, Reims toɓɓe 18, Nantes ene jogii toɓɓe 16, Dijon, Lorient e Nîmes ko kañum tigi nguddi deggotiral ngal. Ngaren e pottite ñalawma 19ɓiijo, tawti ko janngo njamndi 20, Bordeaux ma jaɓɓo Lorient, Dijon jaɓɓo Marseille, Lens jaɓɓo Strasbourg, Metz jaɓɓo Nice, Monaco ko kañum jaɓɓoto Angers, Montpellier ko kañum tigi jogori jaɓɓaade Nantes, Nîmes ma jaɓɓo Lille, PSG ma jaɓɓo Brest, Rennes ko kañum tigi jogori jaɓɓaade Saint-Étienne, Rennes ko kañum jaɓɓoto Lyon. Ceerno Oumar Dembel Diallo, ko ɗum woni ko ɓuri tentude e ko tonngunoɗen ko feewi e Ligue 1 mo dowla France. Ceerno Geladio Sow, sen immima toon to leydi France, no mbirɗen e garde ndi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko fati e Coupe des Rois mbo leydi Espagne, caggal kay nde ɗen ɗon potite jokki kay yuɓɓinet toon to leydi Espagne e kikiɗe cankin, ha kay e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne. Yaten hen ko Amadou Badi hoodere Pulaar, kanko tigi haalanten kay no ɗen ɗon potite yaari toon to Coupe des Rois mbo leydi Espagne. Amadou Badi hoodere Pulaar, jam ñallema. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pulaar, ko noon tigi ñande jeslaare balɗe 6 lewru silo hitaande 2021 jokkino potite toon to leydi Espagne, ta ko Coupe des Rois mo leydi Espagne, hakkunde kippu mo Montilibi kamen jaɓɓino Real Betis, ko Betis jekkiɓe 3 e 1. Kurtulal de Lyonnais kamen jaɓɓino Granada, ko Granada noon foliɓe loggi 2 e 1, ta ko toon to dawal bitengal prolongation. Nabal Carnes kam jaɓɓino Las Palmas, ko kamen poliɓe e 1 e ndiga. Aro Deportivo kamen jaɓɓino Rayo Vallecano, ko Rayo foliɓe 3 e 1. Corneja ko kam tigi jaɓɓino Atlético de Madrid, Ceerno Oumar Diallo. Nden no ngal ɗon potital noon bettere mawnde waɗi caggal kam nde Corneja foli Atlético ta ko loggel gotel e ndiga gili dawal gadanal. Ɗum noon itti Atlético toon to Coupe des Rois mo leydi Espagne woni Copa del Rey ha laaɓi. Caggal kam eɗen nganndi toon to ngardingu La Liga ko Atlético de Madrid woni toon. Ɗum noon équipe mbo division tataɓo ittiɓe toon to Coupe des Rois mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo, Deportivo de la Coruña jaɓɓino Deportivo Alaves, ko Alaves foliɓe 1 e ndiga. Club mo Burgos kamen jaɓɓino Espanyol de Barcelona, ko Espanyol jekkiɓe 2 e ndiga. Olot jaɓɓino Osasuna, ko Osasuna foliɓe loggi 3 e ndiga. Sociedad Castellón jaɓɓino Tenerife, ko Tenerife foliɓe loggi 2 e ndiga. Fuenlabrada jaɓɓino Mallorca, ɓe mbadduno ko ɗekki 2 e 2, kono noon ko Fuenlabrada sakkitiɓe folto Fawpeta loggi 7 e 6. Malaga ko kam tigi foli Ubedo ta ko loggel gotel e ndiga. Ceerno Oumar Diallo, Yekla Deportivo, ɗum noon ko ñalawma hanki o kamen jaɓɓino Valencia, ko Valencia foliɓe loggi 4 wondude e 1. Pontevedra kam jaɓɓino Cadiz, ko Cadiz noon foliɓe toon to dawal bitengal Fawpeta ta ko loggi 5 wondude e 4. Ceerno Oumar Diallo, Amar Raybiya ta kam tigi jaɓɓino Real Sporting, ko Sporting foliɓe 1 e ndiga. Peña Deportivo kamen tigi jaɓɓino Sabadell, kono noon ko Peña cakkiti folde ɓe toon to dawal bitengal Fawpeta ta ko loggi 2 wondude e ndiga. Ceerno Oumar Diallo, ko ni noon wonno no potite toon to Coupe des Rois mo leydi Espagne jaruno ta ko e jencuɗi ɗi. Amadou Badi hoodere Pulara, sen yalti e jencuɗi ko fati e Coupe des Rois mbo leydi Espagne. Ha hande heddoɗen koye Coupe des Rois mbo leydi Espagne, caggal kay nde ɗin ɗon kippuji wawɗi kay heɓde pasuji muɗum yaade kay yeeso toon to Coupe des Rois mbo leydi Espagne. E oɗo sanga noon ɗin ɗon kippuji mboni kala andi kay mbo jogori huccodirde toon to leydi Espagne. Ko noon tigi Seydi Diallo, kalten tigi koye kuraji woni tirage ta ko Coupe des Rois mo leydi Espagne woni Copa del Rey waɗi ñalawma hano caggal kam nde Union Deportivo ta ko Corneja kippugel min ɗo Atlético de Madrid kamen tigi kawri e Football Club Barcelona, wadde kam ko derby catalan woni ɗon. Caggal kam ɓen ne ko Corneja ne ko toon to Barcelona ɓe tawete Union Deportivo Ibiza kam tigi hawrata e Bilbao. O ko kippu mo Alcoyano kamen tigi kawri e Real Madrid. Cordoba jaɓɓoto Real Sociedad, Peña Deportivo kamen tigi jaɓɓoto Real Valladolid. Oɗo kippu biteɗo Nabal Carnes kamen tigi jaɓɓoto Eibar, si tawi ko Malaga hawrata ko Granada, wadde ɗon ko derby Andalus. Leganes hawrata ko Sevilla, si tawi ko Alcorcon kamen ko Valencia. Girona ko Cadiz hawrata, si tawi ko Sporting Gijón kamen ko Real Betis. Espanyol de Barcelona hawrata ko Osasuna, si tawi ko Fuenlabrada hawrata ko e Levante. Rayo Vallecano noon hawrata ko e Elche. Ceerno Oumar Diallo, si tawi noon njeñcudi walla mbiyen potite toon to Coupe des Rois woni ko 32, woni ko 16e final. Ɗum noon ko équipe aji 16 ɗi première division mo leydi Espagne pettoji toon to La Liga. Tawi noon ko to Ligue 2 woni toon to division ɗimmo, toon noon ko kippuji 10 tawete toon, si tawi ko division tataɓo, ɗum noon ko kippuji jeego tawete toon. Potite ɗe noon mbatta, Ceerno Oumar Diallo, ko ñande 16 ha 17 lewru silo gonɗen ndu. Duttal ngal noon hawra 20 ha e 21 lewru silo toon to leydi Espagne. Amadou Badi, hoodere Pulaar, sen immima ko fate Coupe des Rois mbo leydi Espagne, ko adi kay eɗen ara e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 15 ɓijo, koye kikiɗe hannde sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe, Borussia M Gladbach kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bayern de Munich. Ngal ɗon pottal noon ngal fuɗɗo kay ko sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe toon to leydi Allemagne noon, maɗen ɗon potite jokku kay e ñalawma janngo sanga kay wattuji 15 fawɗi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe, Fimbourg kañum tigi jaɓɓoto FC Cologne, kono watta tan Bayer Leverkusen jaɓɓoto Werder Bremen, Mayence 05 kañum tigi jaɓɓoto Eintracht Francfort, kono watta tan Schalke 04 jaɓɓoto Hoffenheim, Union Berlin ma huccondir e ɓen ɗo wiyeteɓe Wolfsburg, RB Leipzig kañum tigi uddata potide e kikiɗe janngo sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe. Sen immima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ene mbirɗen e gardi ndi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko fati kay e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, caggal kay nde ngal ɗon potital dirtanono ngal yuɓɓinama noon e kikiɗe heccankin toon to dingiral San Mames hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atletico Bilbao kañum tigi jaɓɓina kay FC Barcelone. Ngal ɗon potital noon ko Amadou Badi hoodere Pulaar kañum tigi artantan e njeñcudi maggal e wondude kay taw koye ñalngu 18ɓijo toon to La Ligue mbo leydi Espagne ma kay yuɓɓine toon to leydi Espagne. Amadou Badi hoodere Pulaar. Seydi Diallo. Eyyi, ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar, kalten ko toon to La Liga mo leydi Espagne ma jokkino potital ñalngu jowanoɗo, ta ko ñalngu ɗimmo, ñande jehlare balɗe 6 lewru silo gonɗen ndu. Ɗum noon hawruno ko toon to leydi Espagne, sanga waktuji 9 ko Athletic Club de Bilbao jaɓɓino Football Club Barcelona. Ko Barcelona noon sakkiti folde ɓe ta ko loggi tati wondude e ɗiɗi, e ɗin loggi ɗe ɗiɗi Bilbao noon ko Iñaki William wondude e Iker Muniain loggani ɓe ɗin ɗon loggi. Si tawi koto Football Club Barcelona hen loggi ɗiɗi ko Lionel André Messi loggi ɗi, hen gotol noon ko Pedri heɓi loggude ngol. Ha joni noon ñalawma hano ma potite jokku sanga waktuji 9 heure mo Espagne, ɗum noon hawrata toon to ñawle mbaygu ko sanga waktuji 8, ɗum noon ko hakkunde Celta de Vigo kamen tigi jaɓɓoto Villarreal. Ñalawma janngo sanga waktuji 2 ko Sevilla jaɓɓoto Real Sociedad, potital ngal noon ko bangal fayda, potital bangal fayda gongal noon ko hakkunde Atlético de Madrid kamen tigi jaɓɓoto Athletic Club de Bilbao, kono noon ngal ɗon potital toon to Wanda Metropolitano e hula kam hoti ngal was wadde, caggal kam eɗen gandi o saaha toɓoji galas e jippo toon no hannirta ni. Ɗum noon hono no jayni nde holliri wawi kam si tawi kam e toɓo ngo dartaki ma ngal dirtine ha ñande dewo bir, ɗum noon hawrata ko ñande 10 lewru aro, lewru ndu gonɗen ndu. Si tawi noon ngal dirtinaka ñalawma janngo sanga waktuji 4 pawɗi hojomaji 15 toon to Wanda Metropolitano, sanga waktuji 6 e feccere ko toon to Los Carmenes ko Granada jaɓɓoto Football Club Barcelona, sanga waktuji 9 ko Osasuna jaɓɓoto Real Madrid toon to Reina de Navarra. Ngal ɗon potital ne noon i joga kulhuli kam hoti ngal was wat, caggal kam ɓe kolliri kam ma toɓo mawngo jippo toon to Reina de Navarra toon to Osasuna. Ɗum noon si ɗin toɓoji jippima kam ma ngal ɗon potital waw dirtine ha ñande dewo bir, ɗum noon hawrata ko sanga waktuji 12. Ceerno Oumar Diallo, kalten noon koye transfert o ɗo biteɗo Carles Aleña, ta ko fettiyanke Football Club Barcelona, kamen tigi luɓiri ɗum toon to kippumo Getafe. Getafe noon kamen tigi o ɗo fettiyanke biteɗo Kubo, kam ne noon fettanno ko toon to Villarreal, caggal nde Real Madrid luɓirno ɗum toon, nde gayni noon session mum rutti toon to Real Madrid, kadi noon ɓe luɓiri ɗum toon to Getafe. Wadde kam mbiyen kippumo Getafe kam waɗi tigi, kam ɓe waɗi tigi force toon to ta ko he ficcake invernal toon to leydi Espagne. Giɗo Pulaar ko ɗum woni ko ɓurno tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar, sen imima ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, yaten ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati e potital ɗimmal taw ko demi-final Coupe d'Anglais e kikiɗe heccankin ko ɓen ɗon wiyete Manchester United, kañum tigi jaɓino Manchester City, ngal ɗon potital ne kay ko Manchester City kañum tigi foli kay Manchester United toon to Old Trafford, taw ko baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Angleterre. Noon heɗoɗen e kikiɗe hannde noon wona kay potite Coupe d'Anglais fada e kikiɗe hannde fada toon to leydi Angleterre ko Coupe de France mbo leydi Angleterre kañum tigi Pottite mum ma yuɓɓine e kikiɗe hannde sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande kay e ruji Europe. Ko Aston Villa kañum tigi jaɓɓoto Rebel Pool mbo Sadio Mané, kon ɗon watta tan ɓen ɗon wiyeteɓe kay Wolverhampton huccodirta e Crystal Palace e ñalawma janngo noon. Ma ɗen ɗon pottite jokko kay toon to leydi Angleterre, kono noon ma en arte majje taw koye kabaruji meɗen faaɗi e kikiɗe janngo toon to leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Faaɗen ko toon to leydi Italie, haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie ñalngu 17ɓijo. Ɗen ɗon pottite koye ñalawma janngo ɗe fuɗɗete yuɓɓinede yatten hen ko Geladio Sow, kanko tigi waɗante en cimtol no ɗin ɗon kippuji kay jogori huccodirde toon to leydi Italie. Ceerno Geladio Sow. Ceerno Oumar Dembel Diallo, sen gummima to dowla France, njahaten ko to dowla Italie, kaalen e ñalawma 17ɓijo fodde yuɓɓinede ñalngu janngo ngu. Woni ñande 9 siilo, jamdi 14 Benevento ma jabbo Atlanta, jamdi 17 Genoa ma jabbo Bologne, jamdi 19 pawdi hojomaji 45 Milan ko kañum tigi jogori jaɓɓade Torino. Ñande 10 siilo, jamdi 11 pawdi hojomaji 30, AS Roma ma jabbo International, jamdi 14 Hellas Verona ko kañum tigi jogori jaɓɓade Crotone, ndin jamdi ko Parme jabboto Lazio, Udinese jabbo Napoli, jamdi 17 Fiorentina ma jabbo Cagliari, jamdi 19 pawdi hojomaji 45 Juventus ko kañum tigi jogori jaɓɓade Sassuolo. Ha joni Milan AC ko kañum ardi deggutiral ngal e jogade toɓɓe 37, International rewi hen ne jogui toɓɓe 36, Roma toɓɓe 33, Juventus toɓɓe 30, Sassuolo toɓɓe 29, Napoli toɓɓe 28, Atalanta toɓɓe 28, Lazio toɓɓe 25, Hellas Verona toɓɓe 23, Benevento toɓɓe 21, Parme, Genoa e Crotone ko kañum tigi uddi deggutiral ngal. Cristiano Ronaldo ɓuri hewde ko loggi, omo yaare e loggi 14, rewi e makko ko Lukaku toɓɓe 12. Ceerno Oumar Dembel Diallo ko ɗum ɓuri tentude ko tongunoɗen e kabaruji coftal ɓalli taw koye Serie A mo dowla Italie. Ceerno Geladio Sow, ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Sen imima toon to leydi Italie, faden ko toon to leydi Sénégal, haalen kay ko fati kay e on ɗon kippu wiyeteɗo kay Guédiawaye FC, taw noon ko kippu kay fettowo toon to Dawal Ɗimal, on faami kay ko toon to deuxième division sénégalais, ko toon tigi on ɗon kippu tawete. Tawa noon ko Guédiawaye FC, kamɓe tigi heɓi kay ardiɗo keso, ɗum noon ko caggal tan nde ɓe toɗɗi kay on ɗon fettiyanke ancien taw ko sénégalais, andaɗo kadi e nder windere nde kala woni kay on ɗon wiyeteɗo Alaji Fousseni Diouf, ko kañum tigi oɗo sanga okka on ɗon kippu noon. Kanko Alaji Ousseynou Diouf o holliti on ɗon kippu noon ma kay o jogo ha no foti jogorade woni. Kadi kay e nder hitande wotere kay ma o ngabbinɓe toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal, o holliti noon e nder duuɓi tati ma kay on ɗon kippu wawa kay tawtorede compétition africaine taw ko toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon ha hande koye on ɗon kabaru heddoɗen o holliti e nder duuɓi joyyi ma kay on ɗon kippu kay wattu yiide taw koye kippuji ɗin ɗon woni kay ma on ɗon kippu wattu kay yiidede e kippuji taw ko ngendiji Europe. Ɗum noon o oɗo sankay on ɗon Alaji Ousseynou Diouf ko kanko tigi laati kay ardiɗo on ɗon kippu wiyeteɗo Guédiawaye FC. Taw noon koye kikiɗe hande tigi heɓɗen on ɗon kabar, kabar o noon gila e kikiɗe hanki kay hollitama koye kikiɗe hanki ngottoɗa, kono noon enen koye kikiɗe hande heɓɗen on ɗon kabar. Ɗum noon eɗen wiya tan, hoodere Pular e on ɗon wiyeteɗo Alaji Diouf, kamɓe kay ɓe wona gotum. Caggal kay Alaji Ousseynou Diouf e oɗo sankay o wonti kay heɓde hanke on ɗon kippu wiyeteɗo Guédiawaye FC. Amadou Ba noon ndi hoodere Pular kañum kay ha hande heddi kay koye heblude kabaruji coftal ɓalli. Ɗum noon eɗen wiya tan Alaji Ousseynou Diouf yo jogoro on ɗon kippu jamma. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni ko men renno noon kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular ko fati e Ligue 1 mbo leydi France, taw koye ñalngu 18ɓi caggal kay nde ɗen ɗon potite timmi yuɓɓinede e wondude ñalngu 19ɓi no fuɗɗo en hettike Ceerno Geladio Sow toon to Coupe de Roi mbo leydi Espagne e wondude toon to La Ligue mbo leydi Espagne, taw koye potital birtunal ngal gila e ñalngu ɗiɗoɓijo ha kay e ñalngu 18ɓijo fuɗɗotoɗo en hettike Amadou Ba ɗi hoodere Pular ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettuki mala ki jaam e jaam geno hirande.